tedduɓe heeɗiyankoɓe RFI tengti taskaram coftal ɓalli men e oɗo alet paɗo en kalata alhaali coupe caf woni clubaji leyɗele afrique pettoji hakkude majji. Heɗen gandi woni joni jonti ko ɗum futti, heɗen gandi woni joni jonti ko ɗum fuɗɗi. En kalata ɗon en jan toon to leydi Rwanda e lamorde nde woni Kigali. Holko kalaten toon? Alhaali dogde puccel jamdi woni dando veloji no wayno ɗum fuɗɗima e nder yontere nde toon to Kigali. Kono noon mi yejjitta alhaali Ballon d'Or sabu Ousmane Dembélé nawi Ballon d'Or muɗum gadano woni Balore Kange nde o ƴetti e yeeso mo ganduɗa ko pettowo leydi Espagne hono Lamine Yamal. Ko holno jirɗon o alhaali, holko woni miijo mon e nawgol Ousmane Dembélé ndeɗo Balore Kange? Mbawi min fadde e walet paɗo so yamde 17 yoni fawi silimaji 35.